أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Miɗo mawlora Allah immorde seytaan, o ɗo raɗaaɗo e yurmeende Allah. Ka simoore Baqarati woni ɗen ila aaya 231 haa aaya 233. Bi ma'ana ko aayeeje tati wonɗen e janngude hannde, yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en ɗe. Joomi men daali, "Wa idha tallaqtumun nisaa," si tawii hiɗon sertude e sonnaaɓe mon ɓen, fa balagna, ɓadii yottagol, ɓadii hewtugol, ajalahunna, taa ɓe ɓattike hewtugol lajal edda on, ka lannata ɗon. Fa amsikuhunna, jogitee ɓe dey, bi ma'rufin, no moƴƴiri. Artiron ɓe. Aw sarrihuhunna, maa sertiron e maɓɓe, accitiron ɓe, bi ma'rufin, no moƴƴiri. Wala tumsikuhunna, wota on jogitoro ɓe sonnaaɓe yorɓe, wota on jogito ɓe diraran e lorrugol ɓe, li ta'tadu, fii yo on jaggutu, yawton keere Allah ɗin. Wa man yaf'al dhalika, kala huuwuɗo ɗum, o lorri ɓeyngu makko, faqad zalama nafsahu, haray o tooñii hoore makko, worɓe hulee Allah. Wala tattakhidhu, wota on jogito ayatillahi, aaye Jal ɗen, huzuwan, jalnori. Wadhkuru, annditee yo julɓe, ni'matallahi, neemaaji Allah, alaykum, e dow mo'on. Wa ma anzala alaykum, ande neema Allah ko jippini kon e dow mooɗon, minal kitaabi, immorde e defte, ɗum ko Alqur'aana, wal hikmata, e faamu, ɗum ko sunna Nelaaɗo Allah on, ya'idukum bihi, himo waajora on ɗum, o addani on kadi ko waajoo on. Koni wattaqullaha, hulee Allah e julɓe, wa'lamu, anndee yo julɓe, anna Allah, no Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Wa idha tallaqtumun nisaa, si tawii hiɗon sertude e sonnaaɓe mon ɓen, fa balagna, kañum sonnaaɓe ɓen ɓe yottii, hewti, ajalahunna, lajal ngal tawa edda on timmii jooni. Fala ta'duluhunna, wota on haɗu ɓe, yo musiɓɓe oo ɗoo debbo. Musiɓɓe debbo on, fii edda on timmii, wonaa ka tawata hara kadi himo ronke artireede. Fala ta'duluhunna, wota on laagu ɓe, wota on haɗu ɓe awa, an yankihna, nde resata ɓe, azwajahunna, worɓe maɓɓe accituɓe ɓen, idha taradaw, si ɓe welondirii, baynahum, hakkunde maɓɓe, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Dhalika, nde yewtere yewtaande ɗo ngu waaju ɗo, yu'adhu bihi, waajoraama ɗum ɗo, wonaa foode, man kana, ko kala laatiiɗo, minkum, e mon, yu'minu billahi, mo gomɗini Allah, wal yawmil akhiri, e ñalaande sakkitorde. Dhalikum, huuwugol ko ko jantanaɗon ɗo, azka lakum, ko ɗum ɓuri on moƴƴande, anna e laahara, wa atharu, ko ɗum ɓurata on laɓɓinde kadi. Wallahu, no Allah, ya'lamu, himo anndi, wa antum, onon, la ta'lamuna, on anndaa koni, awa jokke Allah annduɗo on. Wal walidatu, sonnaaɓe jibinɓe ɓen, yurdi'na, yo ɓe muynin, awladahunna, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hawlayni, duuɓi 2, kamilayni, timmuɗi, liman arada, wonande on faalaaɗo, an yutimma radaa, nde o timminta muynan ɓiɗɗo makko on. Wa alal mawludi lahu, hino fawii jibinanaaɗo o boobo gorko on, rizquhunna, arsikugol ɓe, wa kiswatuhunna, e holtingol ɓe, bil ma'rufi, no moƴƴiri. Ɗum non eɓɓaaka mo bee alhaali mu'um, la tukallafu, fawaaka, nafsun, wonki, illa wus'aha, si wonaa kon ko ci taganaa. La tudarra, lorrirtaake, walidatun, jibinɗo on, debbo on, o lorrirtaake de, bi waladiha, sabu ɓiɗɗo makko on. Wala mawludun lahu, wonaa jibinanaaɗo on kadi lorrirtee, bi waladihi, sabu ɓiɗɗo makko on. Wa alal warisi, hino fawii ronoowo on nde ɓeynguure. Mislu dhalika, rewugol sifa o sariya ɗo, ko ɗum fawii mo. Fa in arada, si tawii non gorko on e debbo on ɓe faalaama fisalan, entugol ado duuɓi 2 ɗin, hara ko an taradin, hara ko e welondiral, minhuma, e maɓɓe, wonaa piiro, wonaa sonko, wa tashawurin, e deesondiral, fala junaha alayhima, junuubu fuus fawaaki ɓe, kono non ko si tawii ko e hoore ɗi sartiiji wowlaaɗi ɗo, welondiral e diisondiral, taa ko ɗum ɓuri moƴƴande boobo on. Wa in aradtum, si on faalaama kadi, an tastardi'u, nde sottoton muynan, nde muyninon, yani, nde muyninoytoɗon, cela veut dire, nde ɗaɓɓoton ko muyninana on, awlaadakum, ɓiɓɓe mon ɓen, Fala junaha alaykum, junubu fus fawaki on, kono ko sarti. Ida sallamtum, si on jonni, ma ataytum, ko jonnoton kon muyninayɓe ɓen, bil ma'ruf, no moƴƴirta, wona jattugol ɓiraɗam bobo mon on. Wattaqullahu, le Allah julɓe. Wa alamu, yo laaɓan on, awa ande, anna Allah, no Allah bima, njanɗi fanɗi, ta'maluna, ko wonno gollude kon, basirun, himo reeni, o yoɓay mo be embere ko golli kon. Jente ndaren kadi ko honɗum woni ma'ana ɗeɗo ayaji kadi. Jomum men no daala, "Wa idha tallaqtumun nisaa," si tawi hiɗon sertude e sonnaaɓe ɓen, onon yo worɓe julɓe, hande ko e hoore men yana ɗo. Ko onon yo sonnaaɓe, ko onon yo worɓe julɓe, si hiɗon accutude sonnaaɓe ɓen sabu lorra heɓiɗo hakkunde mo on, tawi lorra on iwata si wona kergal, fa balagna, ɓadi yottagol, ɗo na hewtigoy. Ɗo ko hara ɓattike, o aya ɗo on ko hara ɓattike. Hara ɓattike hattugol edda on. Salasata quru'in, ko jannguɗen kon ɓaawo, laaɓe tati je ɗen ɓattike. Lebbi ɗiɗi ɗin feƴƴi tata ɓurɗum yahi haa noga e goɗɗum. Awa, miijito moƴƴa, ko an wiinoyɗe accitude. Fa amsikuhunna, jogitoreeɓe, si a artiray mo, wi'a mi firti ko mi joɗɗini kon e edda, bi ma'rufin. Kono moƴƴiri no sariya on wiiri non, tawa ko anniye kadi yo moƴƴu, dankagol mo, tawa ko ɗum artirta mo. Aw sarrihuhunna, si on acciteeɓe, a sarraha ɗo ko wiɗon ko accitugol ɓoggol ngol joginoo ngol. Accita mo haa edda on timma, jonnita mawɓe makko ɓen goɗɗo jomba mo. Aw sarrihuhunna, ma awa sertire e maɓɓe, bi ma'rufin, no moƴƴiri. Taw si o ɗo aya no gollireede, jombete no moƴƴiri, kon sertirte no moƴƴiri. Awa do ko fawi en ko ɗum ɗo. A tawi an e o ɗo. Joomiraaɓe haqqille a few, a ndaari nder feere ma nden. Tawɗa an nder feere ma nden a yi'aali moƴƴere hakkunde ma e wondugol ma e o ɗo. Nder haqqille ma ɗen. A landike joomiraaɓe gande. Ɗa sa ari a fewjudike e joomiraaɗo gande ɗen ko ɓuri kon. A wi ɓengu an ko ni men woniri, ko min men woniri. Ɓe innatama ɗo accitu. A landike joomiraaɓe gande mise, a eɗɗaali e ma, si hunde kaari waɗi, waɗi ni, haray ko honɗum ɓuri moƴƴude e ngal ɗon dewgal. Joomiraaɓe gande e iman, utul ilma wal iman, ɓe yamirima ɗon si woniri ni, haray ko ɓuri moƴƴude ko ɗum ɗo. A tawi ko kergal ngal ɓuri moƴƴude. Joɗɗin sonnaajo ma on, kama nodda joomiraaɓe feere. Hella ka edda sonnaɓe no seedine, ɗa ko ɓen ɓurata anndude ko feƴƴata hakkunde maɓɓe. Joomiraaɓe nunɗal kadi anndinaaɓe ka kawtal e ka musidal, awa, ɗiɗo. Awa haray kaari, mi joɗɗini kaari edda ila hannde ñalaande kaari yimɓe daate on. Sonnaajo halfinaaɗo on e kanko sonnaajo on, ɓe ndaarindira ton. O heɓi ella go'o, o laaɓi. O heɓi ɗiɗi, o laaɓi. Tammun ɗum ka o laaɓi e mum wo, si o laaɓi e 0 heure, ila nden ñande, haray na ɓengu ma. Si a tawi a muññike haa ɗon, a yi'aali haa ni, hiɗa ñamminde o e mo naatude ka suudu ma yalta. A memata mo, a ñamminay mo, a holtinay mo, so o fokkiti nder nabba, o jonnay mo paasi. Kono dewga yanata hakkunde mon woni few e nder ɗe ɗo ñalaaɗe ɗo. On woni e hoore ɗum ɗo haa ɗin leddi, haa ɗin leddi ɗon edda makko on timmi, ɓernde ma nden wullitaali. Kara han so yahi ɓernde ma nden wullitoyta. Si tawi kan kadi konko boni ko woni accude. O naati, o yalti, o ñamminaama ɗon, o holtinaama ɗon, o ndaari ɗe kaaruuje ɗon, o ndaari ɗe galle ɗon, himo yaltude, o annda ko mbo ƴettoyta mo. Himo felti, o itti ɗo hannde kay ko wiyetee ko jibirawal goɗɗo. Kan kadi o miijitaaki on son makko bonɗo mo woni e mum ɗon, mo wona accitireede fii mum. O miijitaake o ruttito e ɗen ɗon ñalaaɗe. O wakkilike yaltugol ɗon, jooɗagol ɗon haa edda on timmi. O ninsitaali, o accaali kon ko woni waɗde. Yo on yahu. On non kadi o yahu. Haray on ɗon kadi moƴƴanaama an gorko on kan. Ɗum ɗo fof ko jarribagol. Ɗi sariyaaji ko waɗiraa kon. Kono enen ko naneten ko mawɓe makko ɓe joɗɗinii mo edda. Ɗum le hara joɗɗingol mo edda ka suudu ma an ko nafoore ma an, gorko on ko nafoore makko kanko debbo on. Yo o ɓorno ɗon, o paro ɗon, o hucca ɗon, o fewta ɗon, o moosa ɗon, ɓernde ma gorko on wullaali. Ya naatu yalta ɗon, gaara otowal ngal ɗon nayi, suka ɗin piiji, kanka ɗo ɓernde makko wullaali. Kergal mon ngal ɓuri moƴƴude si ɗin timmi. Si a tawi edda on timmi, accu ɗum. O yaha. Si a edda on timmi e 0 heure, o yii laaɓal makko ngal. Yi'uɗa awa bimbi ɗo hara mi ninsi, dewgal ngal fof humitee, so tawi wonaa kelle tati, fof ngal humitee. Haray ngal maayi, ngal wonti zéro. Haray fof ngal humitee. Donc, si a tawi a artiray woni, a ninsiti, aaden annda, so yonti acciti o, aaden annda si heɓay o nani, yonti muñño nani. A tawi a ninsiti, ma debbo on tigi wi, "He, ɓeya, ka tigi tigi, si tawi ko fii huunde kaari, huunde kaari, mi ninsi, mi anni ke mi wattata. Artiree lan." A tawi way a wakkilike an kadi. Noddaa ɓe, awa he, ko min joɗɗinno mi firti. Ɗa mari droit ɗon ñande fa Allah o. Fus kaffa, fus kadi fawaaki ma. Fus fawaaki ma. Na wiyaa ɓe tun awa, ko min wiino mi acciti, mi artiri. Si wonaa tun kontete kergal go'o. Si ko aranal ngal. A kontete ɗon go'o dey. Si wattoyi ɗimmo a joɗɗini edda kadi a artiri, woni ɗiɗi. Ñande on tati o, on gayni dey. Donc, arten e darsu men on. "Wa idha tallaqtumun nisaa", si hiɗon accitude sonnaaɓe mon ɓen yo worɓe, sonnaaɓe ɓen, "fa balagna", ɓadii yottagol, "ajalahunna", laje maɓɓe ɗen, bi maana edda on, "fa amsikuhunna", jogitore, "bi ma'rufin", no moƴƴiri, "aw sarrihuhunna", ma sertiron e maɓɓe, "bi ma'ruf", no moƴƴiri, "wala tumsikuhunna dirara". No woodi worɓe lorrayɓe sonnaaɓe mum ɓe moƴƴa non. Saa mo haa o wa bitiyul saañi. Ɗum c'est le problème. Wota on lorru sonnaaɓe mon ɓen. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wa sallama, ɓee sonnaaɓe ko dahaaɓe e juuɗe mo'on. Moƴƴee e maɓɓe. Moƴƴinee ñamdu maɓɓe e koltu maɓɓe e mbaldi maɓɓe ni, moƴƴee ɗum. Hay huunde yaltinaa sonnaaɓe men ɓen ko ɓuri ko naɓi ɓe ka luumo, si wonaa anngal jogitagol ɓe ngol. Hay huunde, hay huunde wallahi yeebaali ɓiɓɓe men ɓen ka galleeji, si wonaa tawde hara wonaa heɓuɗo ɓe woni ɓe dankaaɓe. Marɓe moyen ɓen no ƴetti gollayɓe ka suudu. Ko ɓen defata, ko ɓen ne'ata ɓiɓɓe ɓen. Ko neene ɓuri foddude e ne'ugol ɓiɗɗo. Wallahi hay hanki, goɗɗo no wi'a lan mi maatike. Ɓiɓɓe am ɓen fof lanni bonde. Neene maɓɓe, min seeday ka suudu o yaha. O yaha 36. Mi yaha. To ɓiɓɓe ɓen alaa janngude, alaa hewtutude. Ɓiɓɓe ɓen fof lanni bonde. Min mi awa si tawi ɓiɗɗo goɗɗo boni, hara nafa ko yangani ala. Hara nafa ko won ɗaɓɓande ala. Ko pelleti labudda goɗɗo wona ka suudu. Hawnaaki tawa o wonaaɗo ƴetteede kurkaadu ɗo. Tawa hay no salli gorte o annda. Tawa hay julde o annda. O alaa jikku moƴƴo. Taa ko on ko ne'uɗo, wuppuɗo ka suudu ma, layɓuɗo ka suudu ma, lootuɗo suudu ma ndun, e dankiiɗo lootuɗo boobooɓe ma ɓen, waɗɗo ɗum wo ko on woni neene boobooɓe ma ɓen, no on wayi o ɓiɓɓe ma ɓen ko non waɗata. La shakka fi dhalik. No windi, kono wolde kon ɗo no ka Mulakhas Fiqhi Fawzan bun Fawzan. Fii ne'ugol, fii ƴettugol ko, yo, ella wo alaa ƴettugol ko kurgo ka suudu. Kono taw ko kamɓe e neene maɓɓe no ɗon. Wala tumsikuhunna, wota on jogito sonnaaɓe ɓen diraran e lorrugol ɓe, li ta'tadu, fii yo on jaggutu. Ta on yawtu keerol Allah ngo yo worɓe. E hulen Allah. Wa man yaf'al dhalika, kala huuɗo ɗum o lorri ɓeyngu makko. Ɓaatuyi mo waawi mo, ɓaatun kanko lammina e hoore makko. Faqad zalama nafsahu, haray o tooñi hoore makko, sabu o weeɓitani wonki makko ki lette. Wala tattakhidhu ayatillahi huzuwa, wota on jogitoro aayeje Allah ɗen jalnori, wota on fijir ɗe ñaawooje nani. Na ɗum haray on jogitike aayeje Allah jalnori. Mo jogitike aayeje Allah ɗen jalnori, karay ko honɗum kadi Islaamu? Ko o keefeero. Dalilu on ko o keefeero. Allah daali, "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum." E ko Allah, e aayeje makko ɗen, e nelaaɗo makko on laati ɗon hiɗon jala. He? Wota on ngantine, on heeferɗi ɓaawo gomɗinal mon ngal. Wala tattakhidhu ayatillahi huzuwa. Wadhkuru, anndite yo julɓe, ni'matallahi, neemaaji Allah ɗin. Ɗo ko ɗi fow, na neema gooto. Anndite neemaaji Allah ɗin alaykum e dow moɗon sabu sigol ɗi moƴƴereeji ko immorde ka Allah, ka ɓernde. Wowla ka hunnduko, alhamdulillahi, ashukuru lillahi, ƴetta oɗo neema huutoramo e ko joomi yiɗi kon. Ko ɗum wiyete jarnugol neema Allah. Wa ma anzala, ndaaro Allah wol neemaaji ɗin fof o addi ka deftere nden feere. Sabu ko ɓuri mawnude ɗiɗo neemaaji fof ko ni'matul kitab wa sunna. Wa ma anzala, e ko ko jippini alayka e dow minal kitab immorde defte, ɗum ko alqur'anaare nden. Wal hikmata, e faamu, ɗum ko sunna nelaaɗo on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Woɓɓe hikma on ko hikma anndugol piiji ɗin fof no walnirde noon. Kono o hikma ɗo ko sunna on ko ɓuri heewde ko wona Abubakar Zab Jazari, ko ɗum ɓe firi. Al hikmata huna as sunnatu nabawiyya. Ko sunna annabaajo on faandaa ɗon. Ya'idukum bihi, Allah hino waajora on ɗum bimbe kiikiiɗe, hiɗon jannganeede Alqur'aana, hiɗon jannganeede hadiiseege Nelaaɗo. Koni ɗum ko neema ni. Anngal ɗum mo woni e takko ka kitaabu e sunna janngetaake. Haray on e nder niɓe, niwre, himo e nder yiite jahannama. Wattaqullaha, hule Allah yo julɓe, duhiiɓe e suddiiɓe. Wa'lamu, annde, anna Allaha, no Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Ɗum ɗo awa ko kambaani. Ɓaa himo anndi, reene e tikkere makko nden wota Allah lettu on. Wa idha tallaqtumun nisaa, nde hiɗon accita sonnaaɓe mon ɓen. Fa balagna, ɗo yotti, ɓe hewti. Ɗo on na ɓadi hewtugol. Senndiniren ɗe aayeeje ɗo ɗiɗi. Dow to ko ɓadi hewtugol, ɗo noon ko hewti few. Ko ɗum waɗi Qur'aan on, hay si tawi ko arabeejo foofiranɗa Alqur'aana, na ɗum ara ɗo luuɓoɗa fof gootum soƴƴa. Ɗo on fa balagna, ɓe yotti, ɓe hewti few, ajalahunna, lajal maɓɓe ngal. Daatu on hewti, edda on timmitis. Ko homɓe yewta ɗo jooni? Allah daali, "Fala ta'duluhunna," wota on haɗu ɓe yo mawɓe jiwo. Ko onon yo mawɓe jiwɓe. Si tawi goɗɗo ƴetti ɓiɗɗo mon on, ɓe haɓi, ɓe serti, ɓe joɗɗinaama e edda haa edda on timmi, o artoyi, o yimo falta. "Fala ta'duluhunna," wota on laagu ɓe. Wota on haɗu ɓe, an yankihina, nde resata ɓe, azwajahunna, moodiɓɓe maɓɓe accituɗo on. Moodi maɓɓe accituɗo ma on, kono ko sarti, idha taradaw baynahum bil ma'ruf. Ko on humino dewgal hakkunde maɓɓe, ko kamɓe haɓi. Wonɗo jokkutude on, wonɗo tortaade on, toritaade on awa. Nande tortagol, ko toritagol, wote tortagol. Edda on timmi, dewgal ngal maayino. Jooni fof torito kadi wano o tororno ka laawol aranol. Ko ɗum wiyetee tortagol, toritagol. Awa. Yaha toro kadi. Huma dewgal ngal kadi teŋa. Si tawi woni tortotooɗo on hawraniimo, torteteeɗo on hawraniimo, onon wota on wi on sali. Ndaaru Allah yewtoto, gonka yetto ndooman ka seeɗa, yewto ojal ngal seeɗa. Yewtay worɓe ɓen, yewtay rewɓe ɓen, yewtay okkooɓe humayɓe dewle ɓen. Fof o yewtay fii haa moƴƴa. Fala ta'duluhunna, wota on laagu ɓe. Woni wota on haɗu ɓe awa, an yankihina, nde resata ɓe, azwajahunna, moodiɓɓe maɓɓe accituɓe ɓen, idha taradaw, si ɓe welondiri, baynahum, hakkunde, bil ma'ruf, no moƴƴiri. Ko kamɓe haɓunoo. Ɓe moƴƴintini. Eya, bi maana kamɓe haɓuno. Mo ɓe linsiti hawre nden. Haray dhalika, nde yewtere yewtande ɗo, ko faanda ɗo. Ko ñaawoore fii laagugol ngol ɗo. Dhalika ɗum ɗo yu'adhu bihi. Waajoraama nde ɗo yewtere ɗo. Man kana kala laatiiɗo minkum e mo on yu'minu billahi mo gomɗini Allah wal yawmil akhiri e ñalande sakkitorde. E jaa, e jaa, e jaa ñaawooje Allah ɗen ko gollitirta ɗe ko man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri. L'islam on fof ko e hoore ɗo yiloto. Gomɗingol Allah e ñalande sakkitorde. Kala mo hoolaaki Allah, o hoolaaki darngal, wonaa o julɗo few. Haray o naftorta kadi. A yi'aali ka Nelaaɗo maaki, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri fala yu'dhi jarahu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyukrim dayfahu." Ɗum no heewi. Ko on gomɗinɗo ɗum ɗo. Ko on naftorta ɗum ɗo. Dhalikum, waɗugol mon ɗi, appliquegol ɗi sariyaaji ɗo, azka lakum, ɓuri on moƴƴande. Ɗo ko khayrun lakum firete. Azka lakum ɗo ko ɓuri on moƴƴande. Wa atharu, ko ɗum ɓurata on laɓɓinde e kala problème ji, galleji mon ɗin ɓutta, wona paix, wuuron e jam. Si goɗɗo sonjiti ka galle makko, ko ɓuri kon o sonjoyto lahara kadi. C'est pourquoi o wawata tottugol dewe ɗen, ha surtout e problème dewgal. Si goɗɗo sonjiki e dewgal makko, dewe makko fof bonay. Dewe makko ɗen fof bonay. Si on ɗum sonja on perturba e haqqille ɗen taw andata hande kadi ko waɗi. O juulay fana darde jeetati. Sonja e galle ko problème. Ko ɗum yo Allah ɓuttana en galleji men ɗi. Wallahu no Allah ya'lamu andi wa antum onon la ta'lamuna on anda. Allah addi ñaawore goo kadi. Allah daali wal walidatu, sonnaaɓe jibinɓe ɓen. Sonnaaɓe jibinɓe ɓen. Ko ñaawoore ɗe sonnaaɓe ɗo ko homɓe non? Ko sonnaajo accitaaɗo, sertaaɗo kono tawa edda makko on ko tawde ko o sowiiɗo ko haa o jibina. Sertaaɗo o jooni e sonnaajo sowiiɗo, joɗɗinaamo e edda haa o jibina. So o jibinii dewgal ngal, ngal lammii ɗon. Jooni noon ko ɓiɗɗo woni hakkunde mon, ko honno oo ɗoo boobo kadi muyninirtee? Allah no wallini sariya, l'islam no yewti hay ko honno. Si tawi ɗiɗo serti, ɓee ɗoo jombindirɓe ɓe serti, kono boobo no hakkunde maɓɓe, ko honno o muyninirtee? Allah daali, "Alwalidatu, sonnaaɓe jibinɓe ɓen, yurdi'na, yo ɓe muynin, awladahunna, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe ɓe jibini ɓen, hawlayni, duuɓi ɗiɗi, kamilayni, timmuɗi. Wona farilla. Liman arada, ko wonande on faalaaɗo, an yutimma rada'ata, nde o timminta muynan ɓiɗɗo makko on." Woɓɓe wi a ɓeydugol alaa e mum, ko ɗon hattete, ka duuɓi ɗiɗi. Ɓe wiya si o ɓuri ɗon wonde goo komi ɗay, on tigi muyni ɓuri duuɓi ɗiɗi. Woɓɓe wi si o hewtaali ɗon o lo'ay. Ko duuɓi ɗiɗi woni keerol haa ka yamiraa ɗon. Feƴƴetaake ɗon. Sabu joomi daali, "Wal walidatu, sonnaaɓe jibinɓe ɓen, yurdi'na, yo ɓe muynin, awladahunna, ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, hawlayni, duuɓi ɗiɗi, kamilayni, timmuɗi. Liman arada, wonande on faalaaɗo, an yutimma rada'a, nde o timminta muynan ɓiɗɗo makko on." Ɗum nun o wi'i, o watti ɗon honɗum, ɗum ɗo ko hella ka sonnaajo on. Gorko on kadi ko honɗum fawiimo ɓaa ko ɓe wallindiri fii o boobo. Wa alal mawludi lahu, No fawi jibinanaaɗo on ko on mbono ngoral ngal. Rizquhunna, arsikugol ɓe, ñammingol ɓe. Wa kiswatuhunna, e holtingol ɓe. Boobo on e neene makko. No fawi ɓe fewn, no fawi gorko on ɗum kadi bil ma'ruf. Ko annda kon ka sariya. Bil ma'rufi ɗo, dépense jooɗiiɗo Fuuta e dépense jooɗiiɗo Conakry na gootum. Dépense wonɗo Amérique, wonɗo Conakry na gootum kadi. Ko ɗum faando bil ma'ruf. Dépense o na ko happa few. Ko mo bee e alhaali mum e nokkuure ka wonɗon e liye mum. Si eɗen nganndi enen tigi ga ina gootum. Sonnaajo wa wonɗo Fuuta on e wonɗo Conakry ɗo, dépense maɓɓe si foti hara a tooñi goɗɗo e maɓɓe. Fotata. Fotata. Wonɗo Amérique, wonɗo Lagine fotata dépense. Ko bil ma'ruf wi'a, mo bee e état mum on, e nokkuure ka wonno, e alhaali mum, e hitaande mum nden. Si an a wi'i jooni, he, 95 ko 2500 mi liɓayno dépense. Hikka kadi ko 2500 ɓa farangine 500 ka kanji tigi haa jooni. Est-ce que gasay? Gasata. C'est pourquoi duuɓi ɗi na gootum. So a wi'i fewno mi jombuno Kajjatu mo an, 85 mi jombi mo. Conki ɗin koye horde waɗano. Awa si mi jombay kadi Mariama 2016 ɗo, ma 2015. Ko e horde waɗata conki ɗin. Gasay. Gasata, ko bee état mum. No woodi noon kadi ɓe sonna e mum, ɓe sonna e mum tata kara. Ɓe wi'ay wonde si goɗɗo, si oya naatay fof, kamɓe kadi ɓe waɗanay walisi kadi. Sonnaajo won ɗon kama. Non kadi ko fayre ni. Mo be fewndo o ɗo jombono ko état makko on non. Fewndo o ɗo kadi jombete ko état makko on ni. Ko ɗum wiyetee bil ma'ruf. Ko mano wolde kon ko ɓangina ɗum ka defte. Haada huwa bil ma'ruf. Mo be état mum on. Allah subhanahu wa ta'ala daal non, "La tukallafu," fawaaka nafsun wonki, "illa wus'aha," si wona konko ki taakana. E janan ko konko ki taakana hiki fawa ɗum ɗon ne. Ko ko a fawa, ko ko a wawata ko woni a fawaaka. E ja konko wawuɗa kan ɗum non hiɗa fawa ɗum non ko ya darano. Net, waɗana ɓeynguure ma nden dépense ko wawuɗa kon. Min e Alpha Amadou Koursi men foti dépense, hara o tooñi ɓeynguure makko nde. Few. Hara o tooñi ɓeynguure makko nde. Hara o tooñi hoore makko. "La tukallaf nafsun illa wus'aha. La tudarra." Lorrirtaake walidatun sonnaajo jibinɗo on, bi waladiha sabu ɓiɗɗo makko on. O yippitetaake ɓiɗɗo makko on jonnoye goɗɗo o muynina fii tun o seyde ɓe moodi makko. Ko lorrugol mo non. Ya'a, yo o heɓu, yo o sowo, o jibina. Goɗɗo muyninay mo wuuri o si mo selli. Lorray mo. Ɗum ko lorrugol mo ni. No jeyaa e lorrugol mo ngol kadi ronkugol mo jonnugol dépense makko. Sonnaajo muyninoo no haani ka o ñammine moƴƴa. Si wonno ko kanko e boobo makko on hawti, ko o woni ñaamude kon. Ila kaɗe ka o sowi, kanko e boobo makko woni senndira ko woni ñaamude kon. Ko yo o danke. Fodde taaga. Fodde taaga ko yo danke. Naa yo lorre woni few ɓiɗɗo makko on. Hay huunde lorrata iwru ittere mone ɓiɗɗo makko on waɗire. Fes. Ça ne doit pas. Wala mawludun lahu. Wonaa kadi jibinanaaɗo on kadi lorriteeɗo ɓe wala de ɓiɗɗo makko on. Fawgol mo ɗo jooni, paafu lanni nani, biɗɗuma, sonja mo, hiɗon anndi do, ko ni kadi. Ɓaa hewtii ɗo, ko woni o ko ɓaa hewtii ɗo. Aɗa mi sowaade naani, ko mi lanndi o ko jeyye. Aɗa mi jibinde o naani, ko ɓaa hewtii ɗo, sonja mo haa o, awa fintoori. Ɗum ka ça doit pas. Allah yewtata en fof seeɗa. E worɓe o, rewɓe on fof nanay ɗo. Wota gooto lorruɗo oya. Yo mo bee waɗu ko bil ma'ruf. No sariya on wiiri non. Fodde taaga ma on. Wa alal warisi, ƴettirɗo ɓaawo woni, woɓɓe inna ko boowo, woɓɓe inna ko ƴettirɗo ɓeyngu on wo. Min mi yi warisi, Allah yi ronɗo, mi waawno wiide laɓɓina ɗon. Kono ko fiye huuɓutu fop. Si gorko o maayi, ƴettuɗo ɓengu makko o, awa ko o sariya ɗo. Si ko boobo on kadi hewtoye jooma galle ɗen, ronoye galle ɗen, ko o sariya ɗo. Awa waari iwtirɗo ɓaawo. No fawi mo honɗum? Misle dalik. Mo be ƴetta ko Allah fawi ɗum kon. Allah subhanahu wa ta'ala, "Fa in arada," si ɓe faalama fisalan entugol, an taradin hara ko e welndira minhuma hakkunde maɓɓe. Kono, ɗum no fanɗi, gorko e debbo seedude, haaju yana ɗon taa ko ɓe jooɗoto yewta, mo bee no feere, oya no mari ɓeyngu, oya no mari moodi. Mo bee yo no feere, yo ɓe jooɗo ƴetta, diisondira fii o boobo maɓɓe, eɓe hawti ɗon le. Ko oya woni neene boobo on. Ko oya woni baaba boobo on. Yo ɓe jooɗo fotta, way o suka men hewti jombugol, ma hewti okkitireede, ko hono jadeten. Ko ɓuri kon, a taway ko woni hakkunde mum, ko hakkunde gorko on e esiraaɓe makko. Ko ɓuri kon ko ɓen, kanko e debbo on, kanko taɓindiri ɓe. Na, sare wiyaa ɗum. No jonde no serte kadi. Wonaa ɗum addi hawre few woni. Kono ko ɗum adda hawre nden, ko sertigal ngal woni laba moƴƴaali. Ko pellet si en no yewtirɗen ɗo ni, yo on tigi joɗɗin mo ka suudu haa edda, ñammina mo, holtina moƴƴe makko ɗon haa si o fokkiti soodana mo waliisi. Ƴetta okka miranji makko kala ko okkunoo mo kon tumba ka nder oto naɓa haa hewta jonnita e hoore teddungal. No gasa toode ɓe ƴetta e miñan makko ɓe okka ma. Artira. Arda e mum. Kono si tawi ko dampugol, ko huɓugol maa ko naɓugol wi'a awa ko joɗɗina ɗon, woɓɓe kadi wi'a walla jonndirta. Woɓɓe kadi jooɗo wi'a, "Ko ɓinngu an ɗo hay so o jombaama." Ɗum ɗon ko ka police duwa naɓeede. Ko ka police. Si tawi gorko o jogotaako ɓinngu makko no haaniri non. Tawi debbo on sonjike haa sonja makko on yi'ike, o yahi jogoyi ka mawɓe makko ɓen. Gorko on wi'i jonnitata, wallahi ko ka police maa gendarme duwa yaade, wallahi billahi. Ko ton o duwa naɓeede. Ko sariya on, anndi police on no mari gendarmerie ma, no mari droit. L'islam joni droit laamu ngun senndugol hakkunde resndirɓe. Si tawi ko sara Allah woni gollirde. Hay si wona sara, hay si wona ɗum, faa ko enen ɗo ko sara Allah gollirede, hay ɗum ɗon no sella kan ka ɓen ɗon, si ɓe ndaari ɓe tawi masala ko seedugol, no sella ka ɓe sella. Si ɓe windi kaydi ɗon ɓe seedi, ɓe seedi. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Fa in arada," si ɓe faalama fisalan entugol, an taradin, ngay e welndira minhuma e hakkunde maɓɓe. No ƴetta ɗo kadi hay si wona sertaaɓe goy awa, ƴe ñaawoje ɗo no wona hay ka nder suudu, ana sertaaɓe ɓen. Hay si wona mo accituɗa on fan, himo ka biro makko e ɓen makko, sabu ɓiɗɗo no hakkunde mo on, a wi'ama ya waɗ mo honɗum, ya ñammi mo, ya holtin mo. Himo ka mawɓe makko ɓe fii mo ɓiɗɗo ma on. Ɓengu ma on ɗon kama non. Na on ɓuri foddude waɗanere ɗum. An sertuɗo e moodi ma on fan, a wi'ama ya a muyni ɓiɗɗo ma on. Na haala fi an won ɗon ka moodi ma. Donc, awa sonnaaɓe wonɓe ɓe, sonnaaɓe ɓen fof foti ko sertaɓe, ko ɓen ka moodi maɓɓe, yo ɓe muynin ɓiɓɓe maɓɓe duuɓi ɗi timmuɗi wonande on faala timmindo muynan. No fawi kadi worɓe ɓen fof holtingol ɓe e ñammingol ɓe no moƴƴiri. Fawaaka wonki si wonaa konko gitaaƙanaa. Sota, wota gooto lorri ɓengu makko sabu ɓiɗɗo mum, wota gooto jaɓu lorrirde moodi mum sabu ɓiɗɗo makko on. No fawi iwtirɗo ɓaawo o sifa ɗum ɗo kadi. Fa in arada, jombindirɓe ɓen ɗiɗo, oɗo gorko e ɓengu makko, ɓe faalama fisalan entugol, hay si duuɓi ɗi yonaali, ɓe ndaari ɓe tawi an taradin, hara koye welondira minhuma e maɓɓe, wata tasawuri. So tasawuri on ko honɗum? Ko ndaarugol, est-ce que ɓeya, si o, en accintini o muynugol fewndo ɗo, est-ce que haray no moƴƴani o? Mi sooday ɓira. Ko ɓuri kon worɓe ɓen kadi ko ɗon arda. Sooday ɓira. Poote ɓiraaru ko jelu. Kalkila ɗum ɗon. Ko lattile ko ɓuri moƴƴude kon ko ɓee ɗo sonnaaɓe boobo ɓen ko muyneene maɓɓe. Ɓe heew, haaru kaɗɗan neene maɓɓe ɗan. Kanni ka. Ko kanni wiyetee? Ko kanni ka? Kanni, na kaɗɗan, kanni. Yiɓe haaru ɗum. Ko ɗum waɗi ɓikkoy ko fof wonti nakkoy. Ko nayi woni muynude. Nennino tun formo. Hawa yahay neene mum. Si woni ɗum ko ɓira wuuri. Enen jibina e Fuuta ɓen fow, Ko ɓiraaɗan neene men ɗan muynuɗen haa ñande wawɗen ñaamude ñiiri ka. Hay paafo en moƴƴinanaaka. Min miide paafo ko mi ari ka Saare ga. Mi annda ɗum Fuuta. Paapu. Ko latu. Hara on tigi kadi nde muyni haa hewti nokku goo kadi. Haa hewti waɗi ñaamugo gabbe. Waɗa latu e ndobbo hawtindira ɗum. Donc, haray ɓe holli si tawi hara woni hewti ɗon hara ko an taraadi hara ko yondira min o e maɓɓe, to sawa disondiral. Te ɓe tawi ko ɗum ɓuri moƴƴande boobon, fala junaha alayhim, hara junubu fawaaki ɓe. Wa in aradtum, si on faalama an tastardi'u, nde ɗaɓɓoton ko muyninana on awlaadakum ɓiɓɓe mon ɓen. Istirda ko, yani ko ɗaɓɓugol ko muyninana on. Bi ma'ana, no sella ka goɗɗo jibina, jonna muyninoowo. Kono annduɓe non Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko hombo muyninoo? Ko neene makko? Oye, ko Halima Saadiya. Woni ko muyninani mo. No sella few, kono tun enen aada men on, e wowta ɗum. Si tawi sonnaajo, tawi ina neene makko alaa ella ka ɓiraaɗan, o maaya woni, ko neene makko annduɗen muyninani mo enen. Ko ɗum kadi ɓuri moƴƴude. Kono si tawi Allah hollaano no dagii ka goɗɗo muynina goɗɗo, si tawi woni neene boobo o maayiino, ma neene makko ɗi ella ka ɓiraaɗan makko, kono jerdayno ɗen. Tawi no en jiɓotono anndude kono jerdayno ɗen. Kono Allah subhanahu wa ta'ala dagini, si en ƴetti jonnen goɗɗo o muynina. Ella o alaa, fala junaha alaykum, kono ko iza sallamtum, si on jonni, ma ataytum, ko jonno ton ko muyninaɓe bil ma'ruf no moƴƴiri. Wattaqullahu, le Allah julɓe, wa'lamu, annde, anna Allah, no Allah, bima ta'maluna, kala ko golloton, njanɗi fanɗi, Allah subhanahu wa ta'ala basirun, himo reeni, ɓa awa himo reeni, o yoɓama be ko golli kon, wallahu a'lam.